Allo. Ma pinta be ko wada kare. Woko ma pinta be wo selon granjo men ngara ko be wada kare du mabbe. Asi kambe dandi avenir gala. Be ngur maske kambe be andi wo are ko wiete ngurndal la bada nu ngalla bonni no balaje ba do lekke yeso mabbe na. Ko habbor kino lamu. Wara no si be habbori kenen no ngi habbori ke lamu. Mo falara kanko winde burama. Wo si da falara buranun karimun ko tawnde ma winda bayna tan ne la. Data aduna. O la ta gonga aduna. Wo pelle talla no suti atawama iza jaakal munafiquna dum ko yimbe nafiqido ko dum yeta be mawdo bi kinde ndo yeso yo ko dum yata ki kalaje kannasi je buyno hikkina yeso wo haray ben non investi su be leedi ben do wata habu jidela wo ben non investino e leedi ben be wata habidu de lamu pelle talla o kiyen ko wiete kongole yala jusman bom e bonnay ko do wadi mi wi commerçant jo woko dum haray si be holli wo ko wiete commerçant marchand ha yaata siro o pade ha hewti kala ko wiata lando da cewdi hebe e waddo aventure 50 ans hara fusina hebali e commerçant jo fota angal nafa wo wadudo aventure duubi cappande jun e commerçant jo bi ngala ma jippino 50 40 piye madina wo be ngarayno fota wo ko bembe nafata tede mo wo aray be hollude en seedeji koko commerçant be ben darni lagine fop honto be entreprise ta be employé be ko fammi dina be dinde darnani tout ça wo aray alla no suti alla no woni seede pellet ko commerçant guinéen ko darni ko fo ko woni yangade ko fo ko golondaji dinge gorole deyol woni bannita fiye gollu fiibe deuxième prison wonde man commerçant be men dala nafa wo aray dendanangal commerçant guinéen ko woni ala nafa ko wonda e nafa ko wala ne lan guinéen je wurugo e sur talla guiné awa sima arde o simba nden sima rebe wala wara yo ngaalu ko to ara don ko don mi halata goto mo mi andi o maayi on no wi ala jusman salluwa yalla inno be yaafo naada be aljanna ko ben tumarno de darno be juulirde de 1 million de dollars goddum e der leydi min halamma ka village natal ma ko dum woni yidugol kam mum yo mi si ala jusman salluwa ittama der fulbe be est ce que dum wite fulbe be o woy billahi wita tamen go sibala jalse ndala ba hima yaabe amo ya mama ya der leydi kanka ngarabe wondi e dendanangal lambe be donc do wadi weste fulbe ben commerçant be ala nafa ko yimbe merentede wayara commerçant on dendanangal batulaji woni darde capanta to min halama wo ko temedde tato e capanta to min halama wonu be darde be wora men hoddi on code pénal gagno beppa o wi décret 0666 min halama code pénal yaltudo ngara wodi commerçant on ala nafa nani rumbe wolli men gollo tawi enen be sukabe do taw hande taw wora sagatabe yombe ben no yete darnabe arbe indi men faami si tay ko enen be sukabe do